alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi ala kulli hali musidal men julɓe minen jooɗiɗo e nder radio Gambia jolde wende Allah welde nulaɗo Allah miɗen jooɗani jamareɓe leydi Gambia keleŋanaɓe leydi Gambia jamareɓe aduna Allah fof sañaduɓen en gari e directeur meɗen radio on woni Alaji Mamadou Sagna hadi garen e Alaji Modou men nangiɗo heɓogol ceerno Jeenu balde minen jooɗiɗo e nder leydi Gambia leydi Yaya Jammeh on woni Alaji Yaya Jammeh mbo Allah ardini mbo Allah teddini Jammeh so ɗi benni Aliou Sana e sukaɓe mum Aliou Sana e wambaɓe mum minen jooɗi e 2010 lewru mai balɗe jeenayi hannda minen jooɗi e nder radio Gambia he weltinte Gambia fof kala ɗo fulaagu finata heɗo weetata heɗo ñallata e kala giɗo pullo hay sonne wona pullo neɗɗo ɗo wona pullo tawa no yiɗi kabaru coosa neɗɗo ɗo wona coosa tawa no yiɗi kabaru fulaagu neɗɗo ɗo wona joola tawa ko giɗo fulɓe numéro téléphone Aliou Sana e nder leydi Gambia a waɗat 7 mbaɗa 3 mbaɗa 5 mbaɗa 6 mbaɗa hay hunde ɗo mbiɗen 0 mbatta 5 mbaɗa 2 a pari numéro téléphone Aliou Sana leydi Gambia e nder leydi Sénégal so waɗi yandikatu mbatta ko 7 mbaɗa 4 mbaɗa 6 mbaɗa 2
batta ɗiɗi a noddi Aliou Sané e nder leydi Sénégal direct sikilo Kolda hande miɗen jooɗiɗo e nder leydi Gambia miɗen nangiɗo heɓogol ceerno Jeenu mbo Allah rokki gandal so ɗi benni en gari he inde Moussa Mané Wali ombo jooɗani en ɗo e nder leydi Gambie kamɓe keɗani en e radio ngo haɗi ngare ngel laamini Seydi Ba en ngari he inde laamini Sisa men ngara he inde Fatoumata Damfa men ngari e Sadio Guno on woni Sadio Damfa en ngari he Amadou Allah Madiɓe on woni Amadou Balde so ɗi benni ceerno Jeenu ganndo kulɗo Allah dewoɗo Allah joggiiɗo sirruji so ɗi benni min naatiɗo wiyete Logombel min arayi inde Mamadou Bundu Amadou Bundu ko taaniragel makko woni ko kono yimi jartiragel makko on woni Mali Balde pullo gorko omo fina e nder Logombel tal ngari jumaji e jamaji bonnani fulagu on woni Mali Balde moƴƴo Paate Balde amma dañi barka en ngari e saare Ngeleng ɗon kanta kande finata en ngari e Karimou Sira on ko waaji makko Sinthiou Gumba men ngara e gelel Jimbi Jamba Sura Suudu wala e ndene yankoji on ɓe mbiyta Yero Takko men ngari e jadda Kanda moƴƴo Sambundi men ngara e inde Alaji Demba
sambiri yalmu on woni sambiri musu sabali sodi benni en gari he inde adama balde kanko adama balde omo jooɗi e nder kunkuja nde nattuɗi galle makko o wi Aliou Sana mi hokkima kolje tati o yaltini mbewa kulam o wi ɗo ko maafe maɗa o ƴeewi mbaalu makko o yaltini o haɓɓi o yaltini ñale duuɓi tatiye o yaltini o haɓɓi o wi mi Aliou Sana ñale nge yo dokkal meɗa mbaalu ɗum mi hokkimi ñameɗa debbo on woni Habibatu Seydi men ngabbidi abiyoŋaji e yaade leydi Paris men ngabbidi abiyoŋaji natude leydi Espagne région Barcelone alhamdulillahi rabbil alamin musidal men julɓe sakiraɓe hulɓe Allah rewoɓe Allah ɓe bonnani jikke ñama kala e jeegotoɓe oɗon gandi hitande kala men jaltinat ɓoggi kesi yewtude fulaɓe hakkunde leydi Sénégal leydi Gambia leydi Guinée Bissau minen jooɗi ɗo hande nder leydi Gambia sodi benni an gariɗo he inde Baccali Lipolodiko toroɗo mo torlaki man gari he inde Aminata Balde on woni Aminata Sy Lipolodiko sodi benni
balde bapno diko hadi men ngare jayla ba en ngari ye inde Usmani bin Usmani on wadi Usmani li en ngari ye inde Ceerno Baba kan Jallo Jeeri Basra suudu wala dena mo jodi e nder Sinthiou Sambéry kanko Yero Sane kanko dañani minen Ibrahima Sane sewde hada barke wawetake ɗo waali kala kanko wawata balɗum sane bala man haɗi ngare ngaggayo balɗe ɗeɗo balɗe tan men tawtorama dewgal ɓiɗɗo man o miñitani minen kiwto Yellow. Sadim Benny, Ngarengi Abdul Bunatulai, Kandabari. Kanko Abdoulaye Kande Mira Gel Mamma Kande Jommotalaji Abdoulaye Kande من بدي قلتي وي بسم الله ماذا علي الزانا بسم الله ماذا اندر اوتيل ماذا اوتيل عبد الله اوتيل ماذا سودي بني Mamma Kande kan Jallo Jeeri kaari yanke bona kabeteɗo kanniɗo e kadaki Allah man gara inde nedi balda en gari he inde giɗo am samme giɗo ma ajjata on woni Yalaji Boori on woni Boori Bojal en garti e inde negi o resi Fatou Ñabali yeso waɗo wambaɓe rewɓe
ngari jumaji e jamaji hadi men ngara e kanja kanko jibijo o miniti sori sorando barke gandal e ko dañade mayram sodi benni mi ari e kolo am dembo on woni dembo jong ore si werla ore si habibatu man ngari inde beso ngari beldo jijam on woni kajja jom ko Allah rokki mbadi on woni kajja jom sodi benni minati do weta sintu yero jallo Mamadou Diallo o dañi barke hadi ngarenge Mamadou Diallo on degani minen Adama Diallo man ngarahi inde Aljuma Diallo ngarenge taniraɗo yero on dañi Alaaji Jam hon o dañi Alaaji ɓeɗo fof min mbiɗi albarka nayi man ngari he Alaaji monde balo barna balo warwal o dañi Demba Kibli Demba ñimma Demba yama men mbiɗi albarka nayi en ngari e inde Guiɗo Sirayel mayde haɗa jarede lettoji Saliou ngari e men en ngari e inde Rissa sal ngari jumaji e jamaji dawi heɓi dawdoɓe warti heɓi dowdoɓe jooɗi heɓi batuji ñande fof omo fellini ittande alinsana ngari so wona ɗum ñale e nder nayi makko en ngari he inde Oumar Sara he Oumar Kalang en ngari e inde Jeegi e nder Sare Tamba